Jam Allah hiire mon, weltare e ɓiɓɓe fulɓe ɓandu diine ma, fedde hello sukaɓe Afrique, o beltanama e kuuɓal, debbo e gorko, suka e mawɗo, yon gone jaam. En duttima yewtere men Foyre Ngendi, nde heɓlanto ɗum musidɗo mon Lamine Bagui ɗo Pulaar, ɗo e nder leydi Gabon. Ene hawri mawbare 9 lewru colte, hitande 2021, caggal jibinede Annabi Isa ɓiɗɗo Mariam. Abdoulaye Sarr, Mamadou Gali Ba, Saydou Abou Ba, golle mon jooɗi peewi, ko noon ne kadi Hamidou Ba, Aboubacry Ba, joom juɓɓudi en, yon gone jaam. En duttima yewtere men Foyre Ngendi, hande noon ko seeɗa jubbeten e gurdam neɗɗanke, nde yerodoro Mamadou Paté Dialy, Samba Hamady Dialy, Ali Gorel, Sadi e Sangel Boɗi Almakam. Woni bamum Hammadi e kawisaji mum. Bandiraɓe tedduɓe, gorko goto meeɗi ummade gure dow, yeehi to laamorgo, o tawi toon ɓiyi ko Hammadi, ene heeƴi e nder laamu o jippi ɗum. Nden jamma ari, e siko debbo addanimo hirande, ina fawi hen piitulol kañeri woni sondel. O yeehi addoyde almet, nde o artata, tawi mawɗo hippiti hirande, ñaami, jaggi piitulol kañeri, heeli ɗum e dow lacciri, ina sikka ko ɓellere. Nden e siko arti, gorko ina heppa ko yettoto. O wimo, ɗo noon bandiraɓe, Yero Doro Diallo wi ko Kumba, kono enen mbiɗen ko Hawa Ka. Bandiraɓe, o wi Hawa, an de tew mon ngu ne fayi kono safani, hay hunde ngu urtata tew ni, holko ngu woni? Bandiraɓe, Hawa Ka wi, kaw, ɗum kay wona tew, ndefɗen ko liɗɗi. Babo jaabi, ala Hawa, ɓellere ƴakkumi ɗo nde wona tew. O wi ɗum ko piitilol wiyete, koko huɓɓete. Ɗon tan bandiraɓe tedduɓe, babo luuki, wi ko mbiɗa ko, min koye feeram boni, min mi mayat hande, tawde mbiɗa ko jeyge, ɗum ko tooke, koko warata. Mate Hammadi joftani taw, Allah ni andi ko adduno kam gay, ha ko mbiɗa ñaama jeyge. Allah ni andi ko adduno kam gay, saka mbiɗa ñaama jeyge. Hawa wi, ala kaw, ala ko waɗata. Wona tooke, kono so Gali Abou Ba en, Saydou Abou Ba en, Hamidou Ba en, Aboubacry Ba en, Amadou Gatamare Ba en, Lamine Ba en. So tini, mbiyata ka waɗi saali, a ñaami sondel. O wi, he, ɗum kay wonti jam, tawde warata. Ni woni Hawa wi, kaw, minen ɗo e Dakaru, ko law min kirtoto. Joni muño, mi hippanma lacciri ma nder suudu, ha lelɗe jona, ñaama. Bandiraɓe tedduɓe, Hawa nawi lacciri ndi nder suudu hippoyi. Nde tawno Hammadi ne andi wonde babo ko juulowo jamma, ndeke alay sago o addanamo montor pindinowo mo. Tawa so foti, ma mbiyen tawa so fajiri yoni, omo fina, o juula e waktu. Nde woni bandiraɓe mbiɗen na, tawo so fajiri yoni, babo ene wawa julde e waktu. Ni woni Hammadi addi montor, fondi e waktu mo fotata ummade o, waɗoy nder suudu, fawi e dow ñorgo, woni fawi e dow mbeɗu, acciri baba. Baba noon tinani montor ina e suudu he. O anndaani ko woni montoor. Te nde o naatata e suudu he, o huɓɓaani ni, saka o yiya ko woni e suudu he, o naat tan o leli. Woni banndiraaɓe, o ɗaani haa tataɓal jamma. Baaba hejjiti tan, nani montoor ina saƴƴa, ina waɗa kac, kac, kac. O wi, "Ijam, ɗum de ko doombi." Ni woni mbiɗen, Jallel ma ummi tan, wi, "Ijam, ɗum de ko doombi." O feewi e montoor kadi, o yi montoor ina yilma, won wiyooɓe ne bewna, o sikki ko gite doombi ɗi. Ni woni banndiraaɓe, o ƴetti sawru makko, o jiimi e montoor, o uni ɗum e nder niɓɓere haa ɗiggi, o laañi, o weddi boowal. Banndiraaɓe tedduɓe, o arti o leli haa subaka. Hammadi ari salminde baamum. Nde o joofnata salminaandu, tawi baaba o wi mo, "Hammadi, cuuɗi mon ɗi no mbayi moƴƴude maadi ni fof, ko noon mbayi heewde doombi. Ɗo ɗi mbaali hadde mi ɗaanaade." Hammadi wi, "Baaba, ɗo kay alaa doombi." O wi, "Wonaa ko ɗum wiyetee yontande jooni." O wi, "Miin, mi wiima ina waɗi doombi, mbiya alaa. Te heen wooturu ko miin wardi ɗum junngam." Ni woni banndiraaɓe, ndeke Hammadi siftori montoor, o ƴeewi ɗum ɗo fawnoo ɗo, o yiyaani. O wi, "Aan kay, ko montoor kelɗa." Baaba o jaabi, "Holko woni ko montoor kelmi? Holto njiimi montoor, saka mboɗo hela ɗum?" Hammadi woni e ɗaɓɓitde montoor, haa o yi montoor ina hela haa ɗiggi. O hocci montoor, o woni e jalde, o wi, "Ko oɗo montoor kelɗa." Hammadi wi mo, "Baaba, ko oɗo montoor nanɗa ina seƴƴa tan, cikkuɗa ko doombi." Baaba o wi, "He, mbele ko montoor? Ɗum kay ina nandi e doombi koy. Nde o hannoomi ɗaanaade de, wadde yawaare laaɓi hakkunde amen." Ni woni banndiraaɓe tedduɓe, Haawa Ka defi kafe subaka law, addani mo cafetière haa heewi kafe. Ni woni mbiɗen o addani mo cafetière haa heewi kafe. Yehi addoyde mburu, nde artata, tawi baaba kadi turiima e wuddu cafetière, o yari kafe haa laaɓi. Seydi Diallo, Haawa arti, tawi kafe ngasi, totti mo mburu, o woni e ƴakkude. Banndiraaɓe tedduɓe, Hammadi joli e oto mum, dawi golle. Ni woni Haawa ne ƴetti horde mum, dawi jeere. Heddi, banndiraaɓe, baaba tan e galle. O yalti, omo yiilo e dingiral galle he, o yii no layiri ndi fiilondiri e galle he ni. Gila damal galle haa suudu piindi ko ngootiri. Banndiraaɓe tedduɓe, o ndaari sardiŋŋe o tan haa ɓooyi. O yiili hoore, o wi, "Kooni ko yontande hannde aami. Aɗa hoɗi e o galle baaɗo ni, mbelsindoɗaa sabu ngaameela haa huɗo naata e suudu ma. Koɗa e nde sooynde layri. On njii ndu dundu, on njii ndu dundu bonndu. Aduna fof ina jalma e ɗum ko ngannduɗaa wonaani hay kirndol. Banndiraaɓe tedduɓe, o dari haa ɓooyi, o fayi ɗoon e bitika, ina yeeya laɓɓe e jaase e jambe. Ni woni, banndiraaɓe, mbiɗen baaba fayi ɗoon e bitika, o soodi ɗoon jaasi, o arti. O uddi damal galle, o fuɗɗori damal suudu, omo daafa, omo waɗa ñakkeeje, haa o heɓoyi damal galle. Banndiraaɓe, ndeen Haawa arti jeere, yii ɗee ɗoo golle bonɗe, seki no feewi. Kono tan sali haalde hay huunde ngam hormaade kaaw mum esum. Kono o ronki hay defde bottaari sabu secret, o heɓoyi nder suudu makko, o leli, o wi o sellaani. Banndiraaɓe tedduɓe, baaba ina soppa, ina daasa, ina ñakka haa Hammadi yotti, darni oto mum e damal galle, o fayti galle makko. O sikki ko ɓenniɗo galle o, haa o yi baaba ina ɓoori, ina tami jaasi mum, ina ñongi koyngal tuuba. O anndi baaba ko baɗɗo ajaande bonde, so ruggude ngesa galle woni sardiŋŋe nehaaɗo gila duuɓi keewɗi. Gonnooɗo cinkal galle, jonnunooɗo hoɗorde. Banndiraaɓe tedduɓe, Hammadi naati fitina ɗoon e ɗoon, Hammadi rutti jeere. Soodani baaba mum kala ko fotannoo nawde. O renndini tekke baaba o, o jolni mo e oto faade dowri. Baaba fecci naange, hooti saare mum. Banndiraaɓe tedduɓe, ngol ɗo ko ɗo haaɗi. Oɗo gorko Jal Jallo, bonnuɗo galle ɓiyum, nawta faati wuro mumen. Banndiraaɓe tedduɓe, ngaren e desndal ngal alaa seede. Gorko gooto meeɗi arde wuro e nder leydi Sudan, tawi hay gooto o anndaa e maggo, ete omo jogii jawdi keewndi, omo yiɗi resnude ndi haa o arta to yahata to, sabu o hoolaaki laawol ngol, ina waɗi taƴooɓe. Ɗum noon ɓurata ko resnda ndi haa o arta. O yii ɗoon gorko gooto mbiɗen, o yii ɗoon gorko gooto, banndiraaɓe tedduɓe, ko joom jimme diine e laaɓal. Golle makko fof e njuulu makko. Njaafoɗon mbiyen golle makko fof ko juulde e wirdude e innude Allah, ko taƴodirta. Ni woni bandiraɓe o hoolori gorko o, sabu ɗeɗo maale ɗe o yiyemo. Kono anda ko Ibrahima Aly Ka woni ɗon. Bandiraɓe tedduɓe, koɗo o noddimo e deeyo. Ɓe jeeyi ha caggal wuuro. To woɗɗi, o wi, "Min de komi koɗo Allah. Te ala fofo mo gandumi ɗo e wuuro he. Te mbiɗo jogui jawdi kewndi. Mi yiɗa kadi nawde ndi to paami to, sabu lawol ngol ene heewi taƴoɓe. An noon no tawrumami ni, no jiirumami ni, ka gorko julɗo. Ɓerdam ina hoolima no feewi. Ɗum waɗi jinmi resnudema jawdam ndi hami arta e jaam. Ko sabu am hooladema ni haɗi mi hay noddude seedeji. Ko Allah tan woni seede nunɗuɗo. Joni noon, holko mbiɗa hen?" Noni bandiraɓe wimo, joni noon, holko mbiɗa hen? Ni woni bandiraɓe Ibrahima Aly Ka woni gorko julɗo o wi, "Addu, mi moftanma ha garta e jaam, mi tottuma. Te ko mbiɗa ko, ko gonga labɗo ceer. Lawol ngol ene heewi taƴoɓe. Te sa nawidi tan a taƴete e lawol." Bandiraɓe, gorko o tottimo, ɓe garti. Hay goto tinani, so wona kamɓe tan ɗiɗo e jomiraɗo. Allah resi ɓe, reni ɓe ha gorko desnunoɗo jawdi mum o arti to yano hajju, o jippi gorko mo resnuno jawdi ndi o, woni o jippi Ibrahima Aly Ka. On yimo tan fayti kinimo. O fayi on, omo salmina ɗum, salminadu gando. Jaatigo o fayti kinimo. Fayti kinimo fes, wayno meeɗa yiide mo ni. Koɗo wi mo jaatigi. Ma tawde ka paytuɗo mi, jaatigo wi, "He, neɗɗo kay faytata komo anduno, walla mo menno yiide. Kono min mi andama, mi meeɗama yiide. So wona ɗo joni, ɗo calminɗami ɗo." No bandiraɓe, koɗo wimo ko min woni kaari desdunoɗo ma jawdi e nokku naggam, ɗon tan jaatigi laawi. He, so tawi ka koɗo Allah e nelaɗo mum, bisimilla ma jippoɗa. Kono so tawi ko fitina jiɗɗa, aɗa bonna indam, joni joni mi yaltinma gallam. Ɗon tan bandiraɓe tedduɓe, koɗo jooɗi e leydi woni e woyde, haali ha tampi, ronki ha woni. Ni woni bandiraɓe haali ha tampi, ronkani jaatigi. O yeehi o wullitoyi to laamu. Laamɗo noddi ɓe, kamɓe ɗiɗo fof ɓe ngari. Koɗo wiya yo jangto. O haali gila no natirno wuro ngo, ha ɗo yi Ibrahima Aly Ka e juuluji mum, ha ɗo ɓernde makko suuɓi ɗum. Mbiɗa bandiraɓe, gila no natirno wuro, ha ɗo yi Ibrahima Aly Ka e nder juulirde. Ñande fof omo yiya ɗum ene juula. Eɓe kawra ɗon e juulirde he, ɓe juulda, ha o hooli on e diine mum, e neɗɗagu mum. O homtori ɗum, o resdi on jawdi makko, o ɓenni ha joyde. O arti joni, jaatigi o fayti kinimo, wi meeɗa yiide mo. Jaatigi o namna, beele ko koɗo haali ko, ko gonga? O wi, "He, bandiraɓe, mi meeɗa yiide mo, so wona ɗo ari am ɗo joni, o namnimi jawdi ndi. Jawdi ndi mi yiyani, mi nanani." Lamɗo wi, "Tawdo wuli, addu seede." Koɗo jaabi, "Mi ala seede, so wona Allah e lekki kaariwi, gonki nokku ndangam, kimin darino e les mum." Ɗon tan lamɗo laawi, o wi, "Koɗo, fokkit, njaha ha to lekki to, lekki to ndesnunoɗa mo, namnoɗa mo, namdoɗa lekki ki jawdi ma, haade ala seede so wona lekki." Te, sa arti ɗo a yettoyaki to lekki to, mi ado Allah e balɗe ma. Lamɗo yamiri yo jaatigi addane joɗorde fada ha gorko jaaɗo arta. Bandiraɓe, lamɗo fati e jewte mum, kono woni koye miijade nde ɗo ñawore jiiɓinde. Alhaji Koɗo kañum yeehi ina miijo, ina wembi, ina yaha, ina woya, ina woyto e joomum ngeɗo toñange. Bandiraɓe tedduɓe, lamɗo ɗacci ha andi koɗo woɗɗoyi tan, o taƴi yewtere nde. Ni woni o taƴi yewtere nde o yewtanno nde, o wi, "Jaatigi o, an kam, koɗo suwa yettoyade taw to lekki to." Ndeke jaatigi ko jejjitɗo, o wi, "Woro, o feccinani tawni? Ina woɗɗi, ina woɗɗi no fewi." Lamɗo wimo, "Teep." Ko ɗon lamɗo wimo, "Teep," wimo, "Yaltin jawdi janandi." Ko on ɗon desnunoɗomo jawdi ndi, ndeke ko goonga. Yaltin. Ni woni bandiraɓe, nde koɗo artuno, tawi jaatigi ñoolama ha jawdi heɓtama e mum. Caggal ndi qirri, ni woni koɗo heɓi jawdi mum. Ko ni o ñawowo yitiri nde ɗo ñawore jiiɓinde. Ko ɗum waɗi Pulaar ene wiyo, ko hakkille ñawata. Ngol ne ko ɗo hayɗi. Ɗo, bandiraɓe sehilaɓe, ko cehilagal gonga e gonga. Ɗo noon ko teddungal ceerno men Cheikh Sadibou Sow. Cehilagal gonga e gonga. Bandiraɓe tedduɓe, gandata cehilagal gonga e gonga ina woodi. Kadi ha joni ina heddi ko Allah rokkuma sehil mo ganduɗa ko an ɓurani ɗum hoore mum. Sagata gorko goto meeɗino jogade caɗele mawɗe ha o jahlidi hen e hoore makko no fewi. O ɗeɓi kadi andude hen e hoore makko. Sabu ronkudemo heɓande ɗum feere. Kono kam Allah waɗi ndeysaan o siftori wonde omo jogii sehil makko mo yakori e mum no feewi. So are mum walla o noddi ɗum ma wallu mo e caɗele makko. Bandiraɓe tedduɓe, ɗon e ɗon o hocci téléphone makko, o noddi sehil makko, ɓe calmodiri ha saɗi joofi, o wi, "Ko ma jaafoɗa no feewi sehilam, kono mbeɗa jogui e ma haaju mawɗo no feewi." On wimo, "Sehilam, bandilam, mbar ko jam dey?" O wi ɗum, "Ko jam dey, kono won ko ɓuri ɗum." Ko jinnaɗo men debbo o tan woni mo sellani, woni nenam. Mboɗo sohli kalis ko cafrirmomi. Te ɗo ɗo gonmi, mi ala hay mbuɗu oɗo saaha. Jirmi ko so tawi aɗa jogui kalis, ñamla kam, mi safrira nenam. Ɗo ha yeeso seeɗa, so mi dañi, mami yoɓe kalis ma, so haaji ɗo Allah. Ɗon e ɗon, sehil makko o wimo, "Eyi, sehilam bandilam, mi faami, kono mboɗo jaggi seeɗa, wadde noon nodditam ɗo e ɓoyde seeɗa, mami haalane holto jiidirten, mi rokkuma kalisa ngam cafrira nenema." Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, sehil makko o haalanimo kaɗo haala, o welti no feewi. O wi ɗum, "Eyi, mi faami, mi jaɓi wadde mbaɗe no mbiɗa ni ha ɓooya seeɗa." Nden o felliti, o jooɗi ha ɓooyi seeɗa, o noddi sehil makko. O tawi téléphone mum koko soki, woni koko ñifi. O wi, "Ko woni?" Ko ɗum hawni. O watti kadi, o tawi no wano ni ha joni, ko noon tan wayi. Téléphone sehil makko koko soki, o waddi hen haw tampi, o ronki. Ni woni, bandiraɓe, nde no ronki heɓde sehil makko, sabu téléphone mum koko ñifi sonatani. O ummi ɗon, o yeehi. O dartoyi sehil makko goɗɗo, beele walla mo, kono tawi on ne ala haydara. Ni wono tawi on wawa wallude mo, ngam kañum ne ala haydara. O ndaari bang yo bang, kono o ronki heɓde ha yoori, ha yorde laalagal. O dari omo miijo wonde hoore jiiɓinde. Nden o felliti hoodde galle maɓɓe, nde o yetti. O tawi ko nene makko ina leli, ina ɗaani. Leɗɗe ɗe o fonno sodde ɗe fof ina fawi e hoore lemme mum. Ɗum ɗeɓi hawde mo no feewi. O namdi. Miñi ko gorko ene ɗon wonno. On wimo ko sehil ma kaari ari ɗo ƴetti ordonnance, o yeehi sodonoyi nene leɗɗe ɗe fof. Addi, omono yaha joni joni, o yaltu galle o tan garɗa. Mi sikkuno ni on potti e damal galle he. Waɗi bandiraɓe, miñiraɗo o wimo, mi sikkuno ni on potti e damal galle he. Ni woni ndeysaan, o moosi gite makko beddi gonɗi, o yalti galle o, o abbi sehil makko. Nde ɓe jiwdiri, o namdi ɗum, o wi ɗum, "An kam to gonnoɗa? Mi noddima, mbaddumi e numéro téléphone ma, ha tampumi, donkumi yo yah, tawmi téléphone ma koko ñifi." Bandiraɓe, ni woni sehil makko o jaabimo, wimo, "Haɗi numéro am yaade tan, ko tawi mi itti piisam, mi yeeyi téléphone am o, codanmi nenama leɗɗe mum." Bandiraɓe tedduɓe, an bandam kettiɗo, sinno ko an wonno, holko tinata e ɓernde ma? Aɗa jogui téléphone mo jeyanɗa hoore ma, kono a wawa ɗum yeyde cafrira jinnaɗo ma. Hakkille ma arani hen ni, goto e men foof na jogui ko rokki goɗɗo. Heewi famɗi. Gila e wadde haaju jomum haaju ma, mbaɗa caɗele jomum caɗele ma, moƴƴere ma e jurum nderagu ma foof ko ballal, haydara hen fotani hedde caggal. Haydara hen fotani famɗinede, haydara hen yawnaki. Bandiraɓe tedduɓe, hay jaleɗe koye ballal jeeya, so tawi no foti waɗede ni ko noon waɗira. Rewi ɗo foti rewde ɗo, waɗama no foti waɗirede ni. Bandiraɓe, ko o woni sehil, o woni giɗo, o woni jaadiɗo, dendediɗo gurdam. Bandiraɓe tedduɓe, ngol ne joofi ɗo, ngol haaɗi ɗo, cehilagal. Ngaren e darol kala ko aɗa haala, ardin miijo. Hamadi Manna ko gorko bañowo, pewɗo jungo no feewi. Hay goto ala mo fondete e fewde jungo. Kala ɗo yiɗi fidde, ko ɗo no fiyata. Bandiraɓe tedduɓe, waɗi takkusan goto, o soyni ginal ina ñalli awde, hay lingu jaggani. Ginal ngal ene heyɗi no feewi, e ngal fooƴi kadi no feewi. Hamadi Manna wi, "Cey, eskey Allah, ngel ginel, hay so wonti maayo, mi yarata ndiyam mum. So woni laawol ne kay, mi rewata e mum, ginel ene heɗimo, omo haala haw jofni." Ɗon tan, bandiraɓe, ginel diwi, on kikiɗe, ginel wayli, won wiyoɓe kadi wakli, wonti debbo joɗɗo no feewi, mo hono mum weeɓani. Ni woni waɓe no Abou Semen, Abdoulaye Sarr en. So ndaari ɗumen tan, ko ma turuyo e leydi, ngona irtude leydi, Allah e makko ngarɗude, kula ndaarde mo. Ni woni bandiraɓe, o ari omo ñaaƴa, omo faye wuro he. Nde o naatno wuro ngo tan, ƴamooɓe ngari haa keewi. Moni kala ene wiya ko kañum haani resde mo. Banndiraaɓe tedduɓe, kamɓe fof o salaniiɓe haa woni. Nde Hammadi Manna yetti, o wi ɗum, "Giɗo, ko aan njiɗmi, ya wuur dokkaaɗo." Banndiraaɓe tedduɓe, mbiyen ɗoon tan buubaaji nduƴƴi, awluɓe ngulli, bayli mbayli, kumballi, unngi fijirde dooki gila haydara kewaani. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen fijirde doori gila haydara kewaani. Seerenɓe nodda, kumi dewgal haa baaji keddi. Tugandema, ñande dewgal huma haa timmi balɗe tati. Hiraande bottaari fof ko to galle Hammadi Manna. Toon to galle to, ko tato e lahal, ɗiɗo e lahal, lahal e hoore mum. Banndiraaɓe tedduɓe, ɓe mbii, safalɓe ngoppi tewu, mbatti ñaamde ñiiri e nebam walla baddas. Nde balɗe tati timmi, dambooɓe ndambiti, jombaajo ñaagi joom galle mum, ina yiɗi yahde weendu, ina woppoya. Ne woni banndiraaɓe, joom galle o woni Hammadi Manna, yamiri korgel mum yo yaadu e joom suudu mum to weendu to, ɗofta ɗum walla ɗum e guppol. Nden ɓe njettiima tan, jombaajo ɓoori wonti ginel. Korgel ina ndaara, ngal woni e toɗɗaade cide e booti. Gonnooɗo jooni jooni jombaajo wonti ginal, nana toɗɗo cide e booti, ndaw ko haawni. Nden yehi haa waɗi sahaa. Korgel wi, "Gineyni kooten, lacciri Hammadi neenam, gineyni kooten, gineyni, tew Hammadi neenam, gineyni kooten, gineyni." Ginal jaabi, "Woppam, mboɗo toɗɗo cide booti." Gineyni wonti neɗɗo, ɓoorni comci mum, ɓe njoftoyi. Ni woni korgel haalani Hammadi Manna. Ngel haalani Hammadi Manna wonde joom suudu mum ko ginal. Hammadi wi ɗum noon, nduttoɗe janngo to weendu to. Janngo e mum, korgel kam e jombaajo ndutti to weendu to. Hammadi Manna yaari koyngel koyngel ina rewe maɓɓe. Nden ɓe njettiima tan, Hammadi Manna ƴeeŋi e lekki banni fetel mum, jiime maɓɓe. Ɗoon tan jombaajo Hammadi Manna wonti ginel, woni e toɗɗaade cide booti. Hammadi Manna ina ndaara. Ni woni banndiraaɓe mbiɗen, Hammadi ina ndaara. Haa ɓooyi, Hammadi wulli, wi, "E hey ma, ndeke ka ginel." Ginal ngal heɓɓiti, wi, "Ko miin ginel ngel mbinoɗaa, Hay so wonti maayo, a yarata heen. Hay so wonti laawol, a rewata e mum. Woni ɗo, ko min dey woni ɗo. Tan diwi ngal majji men nden. Bandiraɓe tedduɓe, ko ɗum waɗi Pulaar ene wiya, hay gooto yawnaaki. Kala ko aɗa haala, ardin miijo, aduna ñiɓɓaaki. Pulaar ene wiya haa jooni, hay gooto famɗaani. Won coɓoƴel ngel njawotoɗaa, tawa baaji kaɓɓooji ma ina njalta e maggel. Njiɗɗen wiide tan ko heewi neɗɗo mo njawotoɗaa. Jibina hilifaaɓe janngo, ngara kalfuma, tawa alaa ko mbaawɗaa heen. Ko aduna wayi noon. Banndiraaɓe tedduɓe, ngol ne haaɗi ɗo, on mbeltanaama e kuuɓal.